On woni mo ɓe mbiyata mutum tumele nder dimaaɗi gori. Ɓe mbiya pullo gurguma saabeere. Ɓe mbiya mo buɓɓotoongal gaawe. Ɓe mbiya Saydu ñande kakañi. Ko kaccata Saydu ñande kakañi. Ɓe mbiya mo arɗo konuuji, ganndaaɗo aalimu caroowo, joom dimaral gegoowo e ledde Allah e jeereende. Ɓe mbiya mo gorko cuusu, mo worɓe ndogata yeeso mum, worɓe ngoni caggal. Bible Seck. On ndeka rondu ko mbiɗa ɗo. Eyi, Seeku Siddiku jibini mo. Mi anndaa ɗum. Ko ɓe Fuutankooɓe noon, ceernam. Sibi Seeku Amadou yalti ko e Bubakari Mawɗo, jeyaa ko Dimet. E laamu kanko Moussa itti taaniiɓe Fuuta, joƴƴinoyi ɗum en to wiyee Gori. Ñaawi woni toon qaadi joƴƴini sariya, ñaawi toon neɗɗo, sariya wari neɗɗo o. Leñol Sarankulleeɓe ngol murti, ɓe mbiyetenoo ko Abarankooɓe. Tuggude e Almamuudu Bubakari haa yetti Seeku Amadou 17 gorko. Ousmane Haari, on Seeku Ousmane Fodiyo Bello yalti. Ousmane Haari perɗo Fuuta o yettaade Seeku Ousmane Fodiyo Bello 12 gorko. Mouhamadou Abdoulaye Souadou ko ɗoon yalti.